Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en garti e windande men wattore 5. Eɗen janga ɗa mawɗo e ɗa tokoso. Allah wallino on kollama ɗa o sen nanni hen a. En kollama ɗa o sen nanni hen i. En kollama ɗa o sen nanni hen e. En kollama ɗa o sen nanni hen o. Hande kadi eɗen kolle so en nanni hen u o won hankadi ɗa gasi sabu ko 5 foti hadde ko a i e o u ɗi fonno ɗum lamba e ɗa he waɗama rogere adide ɗimmere tataɓere nayɓere 5ɓere hande ɗo kadi ɗa haaɗi hande wadde hande eɗen janga ɗa mawɗo ɗa tokoso no mastirte to banggue u. Ɗo ko ɗu, ɗo ko ɗu, ɗo ko ud, ɗo ko ud, ɗo ko ɗuɗ, ɗo ko ɗuɗ. Gasi wadde Dental Dina TV amo jeenayi ko jiɗi jeeteno jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal mbaɗa abonné jenta e jangoɓe jingoɓe walloɓe gara naata Wave ma walla almone ma walla website mana garam itta hen ko mbawɗa nulda galle mbaɗa 77 906 80 jinguere ma min jiya to on jarama jokke golle min beltima nannaki famnaki ko nanni famni ko jokken golle o jokkorto jungo e poos ƴetton ko mbawɗon nuldon min min baltoro golle men jahoje ko golle men mbiɗen jahoje enen dendiɗe somin pini min gara min jangguina oko son pini on jangi on mbawi on dawi on keeɓi seeɗa yalmon pecce min hen seeɗa wona koye moya min ñalla wulude onon ñallon dawon keɓon kaɓon bay poos mon garta mbi on jarama jokke golle ngala hen ngala hen ngala hen de bisimilla janggen wadde ɗo woni ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗo woni ɗo fooɗani ɗo ko ɗo ene fooɗi ɗo ko ud fooɗani ɗo ko ud ene fooɗi ɗo ko ɗuɗ fooɗani ɗo ko ɗuɗ ene fooɗi waɗɗo ko ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗo ko ɗu ɗo ko ɗu ɗo ko ud ɗo ko ud ɗo ko ɗuɗ ɗo ko ɗuɗ ɗo ko ɗa mawɗo ɗa tokoso ni foti ko jangate hen ko hande noon mbaɗen hen u ɗo ko ɗu ɗo ko ɗu ɗo timmi ɗo ko ud ɗo ko ud ɗo timmi ɗo ko ɗuɗ ɗo ko ɗuɗ ɗo timmi wadde janggen ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗu ɗo ud ud ɗuɗ ɗuɗ ɓamtu ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗu ɗo ud ud ɗuɗ ɗuɗ pular noon ummoto ko banggue nano faya ñaamo jiida qur'ana ummorto ko banggue ñaamo faya nano wadde paamen ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗu ɗo ud ud ɗuɗ ɗuɗ hankkadi ko ɗo windande nde ɗa haaɗi so ɗiggi andu a serti e majjere ɗa hankkadi a hollama ɗa no a natiri hen a hollama ɗa no i natiri hen a hollama ɗa no e natiri hen a hollama ɗa no o natiri hen a hollama ɗa no u natiri hen timmi hankkadi no heddi ko jangga mbawa ɗiggina certa e majjere ɗa masgal muɗum wadde janggen gotol ɓaɗen ɗa mawɗo ɗa tokoso ɗu ɗu
nde jeeɓire nde ko ɗo haaɗi en jalti han kadi ɗaa so ngari kadi gongol ƴettege hafere wonde mase ƴette kuɗi mon e carnet mon mbajiton janggon ɗigga on koora koye mon ƴewton ko bawɗo ɗakko sara makko o holla on o walla on jiyan lawol so dawi noon on keeɓi ciftere numéro mon gonɗo ɗo no 77 906 81 jiɗɗo faade less WhatsApp to rewa hen jiyamin gara kaala indema yettoɗa mi nawma toon seeɗa kaale email ma jaaha toon walla ga ɓuranma keddoɗa ga ko gotum ɗo gonɗa hen foof won tan ballowo jinggowo won tan ballowo jinggowo min jiiɗi ballodiren jinggodiren golle men ɗe mbawen folde so gofimi ala ko wawata hen jahata tawa koye nande famde en kaali ɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly kono Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam